Haray ko min Mamadou Wuri Balde, haray ko min woni yeeyde ka magasin pooreeje ɗo. Dongora ka poussière amen ɗo. Alhamdulillah rabbil alamina, hikka si tawi poussière waraali men, haray meɗen ɓeydi yettude Allah moƴƴa. Kono hinaa jalla muɗum ɗo. Ko mi woni wowlude ɗo nane tun a hito kon, durmaaji ɗin e nduggu ngun ko sonjilan kon. Jama on ɗo hikka son nani jama buy maayiri Dongora ɗo, hinaa wonunde ma ɗo haray ko nawnaare goɗɗum ngo, haray ko sabu ngun nduggu. Ko poussière o. Ko sabu o poussière haray wari jama o. Hinaa ɗo wonde haray ko nawnaare goɗɗum ngo. Donc haray meɗen tori yeesooɓe men ɓen, laamu men ngu yo ɓe wallito, meɗen tori syndicat o. Meɗen tori commune o, moodi yo ɓe ndaaru ko honno ɓe wallitorta men fii ngol laawol ɗo, e o poussière ɗo. Sinaa ɗum vraiment jama on lanni sonjaade ɗo. Haray ko ɗum ɗo woodi ko men holla.